ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode Ceerno Malick Sow jom gandal towgal jom gandal timmungal cellungal e fannuji certudi so tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha toon to Ceerno Malick Sow an bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta wat composé 78 186 02 48 Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jaabaɗo yummiraɗo arwajo ɓeskuma kono foyto ɗumen jango ko wone laal fo ko ma juuɗe jiitu jam fa gilli koye welane sa ummima wuro ma natelade toppita juma toppitoɗa jangde ma sabu jawdi aduna jarani ɗum duniya o duniya Nimso Guilli jarabi mojani Nimso Guilli jarabi mojani Nimso Guilli jarabi mojani Jafa Guilli koye welani Nimso Nimso Guilli jarabi koye mojani Jamfa mi anda soko debbo kono gandumi ko yimum soko debbo jiɗɗa wiide ko joom suudu Mamoudou ko joom suudu o fonno wadde ko ɗum Mamoudou watta ko ɗum Mamoudou watta Mamoudou ko ɗon heedi mi haltanma ɗum cikkumi ɓeyda nande Mamoudou oliyo ko debbo o toppito ɗum ko Mamoudou toppitto debbo oɗo debbo foti hedde ɗo ma chérie mbiɗa ko Aissata haalanma Aissata wima tan mi aɗa andi kay Aissata ne wawi yaade toon e ko woyi ɗon ko wodanno sifori toon anani warta ɗo wona e haalde kono kam aɗa andi min mi jibinta ɓiɗɗo mo ganduɗa ko debbo watta ɗum conditionné annene ɗum kam aɗa andi kam ɗum min mi jibinta ɗum quand même mbimi aɗa andi ko neɗɗo ñambate ko woni gonga e gonga wona gotum Aissata nde naati ɗo henne nde ko kañum foof ne weddo peete nguleki omo wi cebek nde wonno ƴiƴam ne jinga min ñande hen mi hawa momode mi meeɗa yirudemo e kiiɗo nguleki oɗo tension kanko fo mo siiɓo warñede eyi jiiɗi kala mbimo min noon kam mi weltima sabu ɗum bettani taw min ɓiyam min yaya ɓiyam debbo mum omo defana debbo makko omo waɗa ɗum ataye omo waɗa cuuraye o waɗan debbo makko kanko ƴeew ko gueɗe ɗiɗi tan jinmi ɓeydandema hen ay yummum soko debbo dendagal gorko gaddannoɗomo goro wonnam joƴƴinta fema o wonko jinmi haalandema hanki jamma komi leeli ɗo leeli ɗum komi ɗanade ɗon noon kamɓe wayri nadde ko natata ɗe balɗe ko weccet wayri de weccet o noon hankadi mi natti sohla ɗum jinmi ko mawni ko naata ko towi ko yaaji ko ɗum jinmi naata jinmi ko mbaɗen mo dil ko mbiɗa hen min sax ɗum gonnomi miijade kila hanki mbiɗen miijo ɗum ɗon kono min kam hakkillam addi ko tawde o wi kam omi yiɗi mi liggo omi yiɗi kadi wallude mi liggo yomi wimo yo rokkam haalis mi yaha Dubai somi yeehi Dubai mi adda marchandise mi uddito ɗo magasin goto mawɗo ko ɗum wonno hakkillam gila hanki mbiɗen miijo ɗum wino sax mbeɗa ara mbeɗa haalanma ɗum joni an ko kalla e ɗum ɗon wonnam miijo ma ngo
mi yaadani hen sababu ne konko omo yitma o yiɗa goɗɗoɗamo sa haalnimo haala ɗanngal tan o yiyatma ko joƴƴin sa wela uddita bitik kalis o ari en mbatta e bitik alandi ko mbiyatamo alan mboɗo jogui nat tege ɗe joguimi ɗe ko ɗen jinmi mbiyamo komi jam faaɗo o ñaamat goro ma o ñaama ko jogiɗa o ɓiray ma ko yiɗi ko ha laaɓa ha wiya cer o woppuma hay paɗe ko kotirɗa caraka heɓata te min mi hoyɗi ɗum hanki han ko koyɗa subhanallah a hoyɗi ɗum hanki aɗen ko kalantuma ano tuggandem ma nde natɗa e gallam ha joni a meeɗa hoyɗude komi yiyani ko koyɗa ko jaam ay oɗo ɓiɗɗo nde haalnimi ko haalani kam ko hanki mi ɗanaki koyɗumi ko Mamoudou ne ummi toon ne doga teppe muɗum ñar hay faɗo ɓonnaki Mamoudou ɓiyam afam ɓiɗɗo ko heñere eyyi joni ɗum holko woni feere mum feere mum ko gummoɗa e ɓiyano ndew tungi nguɗo mbaggu nde ko an sirkitanimo gonganɗamo ha weelo lewi kono an andi yumma ko annene haalani ya ha kay so waru galuji nana we yumma saɗa wela ko noon saɗa metta ko noon so jamal dawi yumma saɗa wela ko noon saɗa metta ko noon so muusi yo yumma dara an wallunoma hen an ummoto walla perda ɓiɗɗo noon ɗum ne weeɓi min kay joni hankkadi mi haytat yaade voyage par ce que o bone kam mi wawa nande ɗum moɗɗatno dara ko yaade komi juppatnoɗo mboɗo sodoya oroji pottumay diftotoɓe kefti foof ha laaɓi joni noon komi gaddanaɗo convocation police te so wallanima komi paaɗo nder te ɗen gacce ana darata ɗum ande haali ko la ilaha an kam joni an joni ga machallah de amara ɗan taw jamma nene suusama andu miijorɗa ɗum ɗo foof ko noon tiki mbaɗanmi mi yaha te hande mi ɓurnata ɗum farata ha hande jamma mi ara bojjanam kon ɗon aɗa andi ɗum mi woykino hedde makko ɗo mi sunikino konko jaɓata ɗum ɗon omi wimo sah komi bartotoɗo so nenam sokama min ko nenam tan joguimi noon ko noon mbaɗanmi ko mbiɗani hay virgule mi ɓeydata hen jinmi hen ko tan so namde mo bojji ha goya barigal wayi ɗum haal ha yimɓe foof nana dande ma fof hen fulla ma e fayida ma ay jaleon ma cew kon tinno ussanam ɗum fotto fulla ma e fayida ma kalantama ko nanata kalnama ko natata e ɓernde makko ha so darima tan o yurmete enen ɗiɗo fof yurmo en o yaltina foof par ce que kalis wayri nadde no foti miijiɗa mbiyan momi alan cohluɗen ko 4 millions sen wawi ɓurde ɗo ni moƴƴi 4 millions min cikkanno ko hedde 2 millions e tan mbiyan momi annene ko mbatten 2 millions 2 millions nde memani 2 millions de wimo 4 millions wimo noon te o waɗat ɗum randi min holto jaggat momi Appelant inconnu. Allô? Allô? Ouah. Appelant inconnu. Allô? Ça va, monsieur Guilli? Il faut tamit être un peu patient. Ala problème joni kay inchallah très bientôt men kallan ko weltama walla jiya ko weltama si Allah jabi dum accurumi jungo amen eyyi ala problème
Et encore désolé, c'est juste que hier c'est un gars un peu difficile. Ok, la problème. Cubaɗo cubaɗo an woppu ɗum ɗo kalda yam ko gonduɗa aɗa artiri yeeso tan ha joni a watti suude yumma wona ni mbayatnoɗade Nida suude ma e dara noon man ala ko mbaɗɗa boowal non mimi won probléme ko woni kon wadduɓe walla mbaddani mais ki fam tan ko hoɗum ko jam yaawe yam taw ɓe hanginat kam ɓe mais wona e dara ni cubaɗo jojjin portable o kuccita yam kalda yam mbiɗa ko ɗum haalminana wona wima ko mimi e ko woni mimi ko heeɓi mimi mbaɗ ko jam jam dan am changerimi tan nen joni mi ronkiran andude ko hollum woni probléme makko anda ko hollum nen joni hay so ɓeɗa noddam pour mi heɓam ko probléme notti waɗ no wano ni awa puis mi famani dal est ce que o daña copain goɗɗo walla ko way noon min ɗum fof ɓeɗa miijo est ce que wona genre uji ɗiɗon par ce que wona ni o wano joni noon ko ɗum wonma miskinade wonde ɗo so wona mimi oɗo tan woni mimi goɗɗo ɗum wonno aɗa heñoro aɗa wiya tot yomin ñagonoyma mimi yomin ñagonoyma ayi wallahi mi fama artir hakkille ma ɗum waɗi no mbimi nde mbeɗa ñaagoyom on goppanno tan neɗɗo ne wawi resede ha para kumso jangde mo ɗum ɗon foof ko daɗodiral tan min gay mbeɗa yiɗi nen min wona min gay mbeɗa yiɗi mais kanko woni probléme o somi haali tan wiyami no seki jangi fof gasna formation makko somi haali wiyami no parent ji no ɗum ɗo mbami hen kono a noddat mo jewtida e makko kalda e makko sa yiyanimo ɓaade aɗa yahanno galle mabɓe jaaha toon ganda ko woni dow makko min ko neɗɗo tan gandumi ay cukalel ngel ɗo ko cukalel pewngel jiida e yontande hande sa yimin aɗa adda debbo mbeɗa waɗa permettre mbeɗa woppu aɗa danna dow debbo mbeɗa andi ko cukalel pewngel sinno ko bolle puyde mi jaɓata ɗum to cikkata ɗo wona noon il faut noon a anda ko woni dow mum anda ko tahi sa jettimo o jetta o notata kam joni a yahat ha ganda holko wonne dow mum ɗum waɗi aɗa wona ɗo tan aɗa juge wala probléme eyyi joni min meɗen yaltami ara anani gartira hakkille ma joni ko kala ko wawi hen wonde somi ari mbaɗa kam informé anani meɗen ara ko nde fammafi ɗum woni hakkille jeena ba min duggi maaroliji hen pari hanata mi wawi ruttade kadi jeere min duggoya joni woppa ha janggo so men fini mi defanma maafe ok ça te va so ɗum fof ɓenni abla séri yasin non jeena min mi wona penowo noon a wona penowo kono hokki o information de galle o ko rullata ko fof mbeɗa andi ɗum de aɗa rokkira information noon a wona penowo noon min kono aɗa ruyta mbo jiiɗa ruytanmi bref kay ya ko jata ko garta tawa kam dow ok sar maymuna cikken woni koto amérique nokku biteɗo colorado aɗa yiɗi defde no hannirta ni jokkodir e makko dog e ko leelani wat abonné e chaîne makko youtube ko toon o hollirta dendagal ndefuji ɗi kala ka debbo walla ka gorko aɗa yiɗi wawde ndefu tubakoɓe jokkodir e makko walla ala ko ndefu futankagal ɓurɗa yidde wawde fo omo laaɓa laccire haako ñiiri buna ñiiri cengle ñiiri liɗɗi dahin laru bettel gosi karaw cakri ɗum fo omo waɗa so tawi koye amérique mbiɗa gonɗa aɗa yiɗi wadde inde yangue anniversaire noddumo walla ala ko commande jiɗɗa ha e galle moon jokkodir e sar maymuna cikken mbimi so tawi aɗa yiɗi jokkodirde e makko noddirguel makko nan ɗon ko ɗon tigui woni tongorguel makko mbimi noon dog e ko lelani wat abonné e chaîne makko sa yiɗa hay hunde humpuma e dennagal ndefuji ɗi waɗata toon ɗi
agence immobilier Max Global Service ari gam wallude bandiraɓe aɗa yiɗi heɓde galleji cirɗi galleji gonnuɗe e kayitaji leerɗi des terrains bien lotissés bien bornés koye mabɓe tigui ndewata aɗa woni caggal leydi aɗa liggo no hannirta ni walla ala ko ɗon gonɗa aɗa liggo no hannirta ni aɗa yiɗi sodde terrain taw ko seeɗa seeɗa jiɗɗa yoɓirte hannde gasi fof jokkodir e mabɓe walla ala ko kas jiɗɗa sodde terrain eɓe jeeya ɗin terrain ji eɓe jigui des hectares et des hectares toon to tubaɓe dialaw eɓe jigui des terrain à Mbour Dakar Thiès eɓe dilla eko fatte hôtellerie e kamɓe Max Global Service eɓe luwa galleji baɗɗi luxe tawne waɗi chambre climatisé des salons climatisés aɗa jogui sehilaɓe ma walla ala musidɓe ma ɓe jiɗɗa teddinde nowɓe toon kamɓe Global Max Service eɓe mbaɗi ɗum prévoir mbimi so tawi noon aɗa yiɗi jokkodirde mabɓe no hannirta ni tongorde mabɓe nan ɗon Pare. Kerol gillam. Pare, holto yimɓe fayi? No hande mum. Hande mum. Holto yimɓe fayi? Hande jogin ko envie yaltude. Yaltude faari hol toon? Njehen plage walla njehen resto. Plage resto komi mbaɗata plage. Plage ko sukaɓe jeeyi plage. Enen en gona mawɓe de. Gona mawɓe mais quand même aɗa andi an sa waɗi 2 pièces aɗa aɗa suusi waɗde 2 pièces e plage? Bien sûr, 2 pièces yes jongallam. Hay taw ko somin jalti weekend d' accord mais plage devant yimɓe fof aɗa suusi ɗum? ƴetto plage privé comme no ƴettiranɗa ɗum ni pièce goto mbaɗami watta 2 sah. nden jeejo ruttoto haɗa mi jidde nenam noddino ko jam ko jam mais chéri nenam waɗi mam remercier no fewi somi haalimam andam dogat sa. pour quelle raison? mais aɗa tampi tu sais mi yiɗa nanga ko jawdi em nangirma ndimagu ma e moƴƴere ma e ndu nangirɗa ni ɓiyika ɗum saabi nenam yiɗma mais chaque fin du mois joni a natti faddini fin du mois min mbiyam ko chaque seconde a nawat teddungal chéri ɗum ɗum musa te yakorɓe ma en keewi teddungal dasatake ko bammal wi rondete kesi alpulareɓe no mbiye so neddo tinimo tinmo duniya Nimso Guilli jarabi moƴƴani Nimso Guilli jarabi moƴƴani Nimso Guilli jarabi moƴƴani Jafa Guilli koye welani Nimso
jinnomi jewtuden ko faare gallo hakkunde nenam e ma nenam baba ko woni hal kalta min e nenam min jewti hakkunde debbo e debbo o wi an o yiɗi yewtude ma mi a jaɓanimo heɗade Mamadou mbiɓe Mamadou baba vraiment normalement kam an kala ko wawi wonde quoi so jogui caɗele walla aɗa foti wawde haalde yam foti wawde min anda ko hollum ko gonnuɗa woni probléme ma bébé aɗa changé mi no fewi te mbiɗa hulla sahaji mi wona ni wano Yana gode ay mi kalta ɗon ko min mi talan ɗum komi puɗɗunoɗo ɗanade komi puɗɗunoɗo ɗanade a jippima nene accu miijoji ɗi nene boni yoni tan a woni suuda ronki yaltude safawde hen miijoji ɗi nene mi yiyando paɗade respect mo nokkuno ɗam kam gila hanki taw hande arani o mon respect jinmi jokka hakkude men holon respect ami e foti hokkudema respect an o fotani hokkudemi respect mi fotanima hokkude respect pourquoi sabu hokkani nene respect Nimso Guilli warhaɓe giɗo mada yaga wonta nimsa Nimso Guilli warhaɓe giɗo mada gobba wonta nimsa ay min mbeɗa jogui joom suudam kon bonam dewo panmo deeƴo o gande wonde joom suudu muɗum kon joom suudu mum yiɗirum ko jawdi tan sanani nimso wiya cakal golle nde ceranda waynaki ɗaccudamo kanko goto winde makko allah addi nimsa gata jontaɗo ɓe ɓurti kono gontuɗa ko gañu killi a feji bonande fo sahaɗa holli tan a haalanama oto yiɗama yikko jeybama ñani ñamde buuɗi maɗo ñande fo mi ñena haala caloɗa ka muɓɓuɗo kite nafe kala nde gongo boni ɓernde o takki debbo ma e garde reno serde nimsita innama nimsi killi nimsete mimi nimsete mimi nimsete mira we nimsete mimi nimsete mimi nimsete mimi nimsete mira we nimsete nimsi Guilli warhaɓe giɗo mada yaga wonta nimsa Nimso Guilli warhaɓe giɗo mada gobba wonta